bandiraɓe amtuɓe heɗade walla yebde Ayaw Pindi TV on calminama on juurama on manama kadi on mantama caggal jettuɗen jeeno jurumdere jummotoɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaaɓe juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti sabuji ɗi kala sababu wodde ko jignaɓe ɓe yo tumɓuranɓe gawaɓe heddiɓe yo duusu ɓooy sababu goɗɗo ko joom galle o miƴi kadi mawni kadi jaami kisale mabɓe e lewral Tinabu Samba Diop en gari kadi hundude aadi hakkude men e yiɓiyankoɓe men ne mbawi wonde kadi ɗuni baba Adama e yewtere men janggen Pulaar en jetti noon dendagal musidɓe foof amtuɓe heɗade kadi gadda wasiyaji mumen e ko mbatten ko kono en jetti technicien ji ɗi ono musidɗo men Ceerno Abouba en calmini on juurima on e sohnajo moƴƴo sohna Diary Ndiaye eɗen gandi tubakoɓe mbiyata derrière chaque homme il y a une grande dame deke so tawi Diary Ndiaye woni caggal Ceerno Abouba mboɗo sikki ko weltare mawde tan dañeten hen eɗen gowi kadi wadde yewtande e musidɗo men ɓinguel men hono Elimane Gaylo omo tawtata kadi yewtande Elimane jaam ñalle Baba Amat en calmini bandiraɓe wonɓe ɗo e nder leydi ha e caggal leydi en calmini kadi bandiraɓe wonɓe ɓe nder galle ɓe en calmini nanguɓe kabirɓe ɓe kadi ɓe jarama wadde kadi a salminama no mbiɗani alaɗo yaalo artude wonno en garte yewtere men walla mbiyen yewtere mabɓe janggen Pulaar e Pindi TV addantaɓe no wadde hande kadi en garti hen yettama no fewi kadi jetti bandiraɓe waɗoɓe commentaire uji ganduɗa hoorema taw kadi ko hollitoɓe ene keeɗo walla ene jeeɓa yewtere nde ene bindi baki fayida sabu no Pulaar wiyete ni ko cakkude niwlan defowo kamɓene kadi ɓe jarama no fewi kolle yiite mabɓe no fewi kadi ɓe mbiya kadi jokkugol no waɗi hande kadi a jarama no fewi Baba Amat hande hoto fayida eyyi hande ko windande men ko wiyete gostagu hanki ina yaaji waɗi noon ko kaali sarmoki ko yimɓe ina gollodira goto kala ina jogui banggue mo heedi hanki ko ndema awa e gaynaka tan godno ko ɗin calɗi tambino guura ɓe mbaɗi kadi gostagu hakkude mumen so demowo remi reeni jahori e ndiwori ha soñi rimdi naatni e paabi walla e sakeji ina nokka hen sokka walla lappa e on saaha omo wawi wostade hen kala ko yiɗi kala edda gawri ina wawi waɗirede gostagu gilay suuna woni ndiyamiri samme sebiri feela ñediku cootani makkari ha e ñebbe walla poɗɗe ɗum kala ina waɗire gostagu ko nonne kadi fatato jayeje haako tamate ha e ñomoko e ko wona ɗum ɗo tan sibu gostagu ina yaaji sanne hanno windande nde so tawi aɗa jogui hen ko wayno ko gartirta famamum e windande nde walla namde ha ɓeyɗen famde holko soomi e windande nde eyyi ko noon a jarama no fewi kadi ko wiyete gostagu no mbiɗani holko adduno gostagu nden ko ganduɗa hoorema kalis yajano no fewi min so wettinima ko mbiɗa gostagu e nder majjum o mata wadde est ce que so waccimo ɗum namdal gostagu kañum wona kañum addi yeru wiyete hande kiilɗe somi wi hinde yeru mbiyen gaynako on mbiyen pullo joom jawdi o ɓiɗa kosam makko o faya jeere walla mbiɗa faya yeyirde cuballo joom yiɗi addu ɗum tonete ɗo gostodira totta mo liiw o totta ɗum kan ganduɗa hoorema kosam e kiilɗe goɗɗe est ce que wona ɗum gostagu ɗum jibini eyyi ilmana jarama en jetti kadi musidɗo men hono Amadou Harane Ba kanko wini deftere makko hanki men so wi hanki men firti ko won hanki waalo nde anni ko mbuuɗu ala nde
won yimɓe no guurdino e koye mumen no mbaɗi kadi no guurdiri woni ko mbiɗa ko wiye wonde ɓe yo paye awo ɓe yo paye ndema ɓe yo paye gaynaka ɓe yo paye firankola ko wayno sañde comci ɓe yo paye ko wayno maaje looɗe en e ko nandi hen ɗum addi ɗen ɗon kinde ɗe kalda mete yimɓe ne mbawa wurdude kono anani kay so yimɓe ummima e yumma hawwa e baba tam nde kamin jiiɗi foof kadi so wiyama pullo tan ko ɓeyɗo fof ndendi goni leñol fullo ɗum ɗo addi kinde ɗe ha yimɓe mbawa wurdude moni kala adda ko gollal muɗum kinde kono batte gollal kinde kono batte gollal moni kala adda ko golloto ko rentina so joni min komi ndemowo an ka joom kosam ka gaynowo ka joom kosam min komi ndemowo komi joom gawri sa sohli ko jinmi ko gadda ko jiɗɗa ko gossodira ko hono noon kadi eddaji keɗiɗi kadi ko wayno joom comci en ɓe sabu nden andi mbuuɗo ala sabu ma yimɓe ɓorno comci ma yimɓe ñaam ma yimɓe jat kadi so tawi yimɓe goppano ko tawno ko hande so tawi haare waɗi Ukraine hakkude mum e Russie en tinata so en ndemi ko ñameten en ñaami en gawi liɗɗi en ñaami en gayni en ñaami kosam en ñaami tew en ñaami nebam so wiyama ummi ko to walla ummi ko ga ala wondi en en ndemi fatam en ndemi basal en ndemi ñomo ɗum ɗon fof ittata caggali sen ndemi ɗum tan en ñamat tawa en jiggo hen mi haata ɗo meɗa somi haɗa e kono no mbiɗaji no wadde so wiyama kinde ɗe kono batte golle ha yimɓe mbawa wurdude yimɓe hande min somi woni ndemowo ana woni gaynako min ko ndemarmi ko holno mbaɗe fera mi heɓa kosam ɗam joguiɗa min noon mbiɗa jogui gawram holno mbaɗami wadde no nde neɗɗo o e nder fawru makko omo wotto hen o hirto hen o hajiro hen anne kadi e nder kadi jawdi ma aɗa wotto hen kirtuɗa hen e kaccirɗa hen sabu aɗa sohli ko ndemowo o jogui ko aɗa sohli ko cubballo o jogui ko aɗa sohli ko sakki o jogui aɗa sohli kadi ko maabo o jogui ko aɗa sohli kadi ko labbo o jogui ko won labbo ganduɗa hoore makka mum sehata ɗo mbawata ɗirde woni ganduɗa hoorema ɗirdugal kañumne kadi fewdere wowru fewre unugal sa dañi to gawri a wossodiri e ndemowo o kadi anne ha mbawa ɓunde an pullo gaynako wadde noon foof wadde kille ɗe ɗe gari ko wadde gollal ɗum wona kom ɗe gona haali ceerde sen gari e dañi ganduɗa ko wiyete haaɗi ha holko woni haaɗi ha eyyi aɗa andi ndende pular ɓoyɗo seeɗa mi anda kam tawi on fawri hen ina wiyeteno haaɗi haaɗa yo haaɗo ɓuure kaaɗi ene saɗa noon mbaɗa andi jaari jeya kam heewan nande ɗum haaɗi haaɗa yo haaɗo ɓuure kaaɗi sikka heewan nande ɗum hay ceerno abou anda ko woni haaɗi haaɗa yo haaɗo ɓuure kaaɗi haaɗi haaɗa ko horde e horde aɗa jogui kosam mboɗo jogui gawri ɓeta horde ma ha heewa kosam juppanami lehidam mi ɓetama horde hono nden gawri min fanma e lahal ma jaaha kutoɗa gawram min hutoɗo kosam ɗum woni haaɗi wadde est ce que ɗo wadde ɗum noon hande ɗum ko hanki won kono hande so ƴeewi ko horde kosam horde ɓe ko ɓuur sappo woni mbiyeɗa nogas wadde sa ƴeewi ɗum tagui wadde ko jawdi ñamanno yeehi sabu nden ko mbiɗa ɗo haali haala ko min kam ɓe nanano wiyatno haali yo haaɗi haaɗo ɓuure kaaɗi ɓuure kaayi gam wadde sa ƴeewi wadde nden foof ko kamɓe ɓeɗo guurdi gaynako e ndemowo guurdi wadde noon gadda horde ko totta kam horde kosam minen guttuma horde gawri wadde goto men foof ene wawi wurdude ko jogui eyyi sen gari ko wiyete saka holko woni saka aɗa andi haade men haalde mi anda ko saɗataji mini haade men haalde arde sak e nder gostago aɗan kadi ina wonno ko wiyeteno barje barje won wiyoɓe ndiyen ni barje ɗokkil barje ko korɗiɗi gawri horde kosam so gawri heewi kosam heewani gadda korɗiɗi gawri mi tottuma horde wotere kosam so kosam heewi gawri heewani gadda korɗiɗi kosam mi tottuma horde wotere gawri ɗum woni barje ɗum kadi koye gostago jeeya
aɗa andi ko kalten nani haala hakkude kosam en gawri en ko nandi hen joni ko annabi mbuɗu naati annabi mbuɗu naati nde gameno joni yalla yurmo yerdoro diallo o wiyanno ko nayi men ni ko koobi wuuro aɗa orna temedere holsere saare firtade jaaha bitik coodoya ko mew wiyete de min hakkude mi wawi mew e kosam mi anda hone koni mew bon de toute façon a addat a woppat nayma taw jogui temedere holsere saare hitade jaaha bitik coodoya kosam gurwande fuɗɗa ñiƴƴarde kosam deke barjane jeeya koye gossago nden woni kore ɗiɗi gawri horde kosam walla kore ɗiɗi kosam horde gawri fawade hen gueɗel ɓuura hen sa gawri ɓuura hewde hen saji kosam ɓuura hewde somi ari e sac anda saɗa andi sac mi sikki ceerno bo anda ko woni sac ko looci fortiɗi jaaha ladde coppa looci jaaɓuɗi fortiɗi walla koyɗe fortiɗi ala nammaji ɗum sañirte a faami de joni noon ñiiɓa ine wiye sac yo won dadi ɗiɗi walla tati walla nayyi sa nani dadol ko ñayi ko ni ɗum ɗo tugguɗo ha gaf ɗum ɗo woni ñayi ɗum ɗo woni dadol so woni dadi ɗi ko ɗum ɗo laabi ɗiɗi waɗe garu tan waɗe no yiɗu ni wona so woni tati wona kadi dadi tati so woni ne wona dadi nayyi joni noon sañirte ko lippi gueloɗe bilwitti gueloɗe ɗum addete sokkoyel gadda cañal mbaɗa sac won hen so sañi sac ne yooɗi ha maaji sa yino dari tan a yiɗata ni ɗa ɗumini allah ni yodde sac noon so sañama ha paari fawete koye no wiyete fawete koye wonto sac fawetono fawete koye comme zariyum tibani comme zaru tibani walla tim fawto koye dow sac kono sac kañum sac kañum fawta koye leydi walla ala sac fawta koye leydi sac fawto koye dalla sac saña ha paari fawta koye dalla fami dalla a dal no calɗima dalɓi no calɗi diwle ni no gasatne calɗi diwle calɗi ɗi ko ɗin fawto mbaɗa hen leɗɗe ha heewa mbaɗa hen huuɗo ha moƴƴa pawa hen sago e on saaha mbaɗa nder to butali walla cammeje kunda tiɓa mbaɗa dow hen sa waɗi nder cammeje ma walla butali ma so toɓo toɓi wonata colli kadi walla kunda tan saka ñama ɗum ɗo woni sac ɗum tawi wadde ganduɗa waɗama hayso boyno ko wiyete hande mooƴi en so ari foof ɗum foof bonnata ɗum ala par ce que memata leydi sac moƴi heɓata leydi sac moƴi heɓa par ce que so moƴi so ari fuɗɗogo leydi nde heɓata calɗi ɗi ha heɓa leɗɗe gonɗe care ɗe ha heɓa huuɗo ko ha heɓa cammeje walla butali ɗi tawata ko joom sac o taw ɗum wono nder ko ɗum tagano wadde so cuumo ari wadde so rentadira min nde so cuumo ari e wuuro taw ko nden tan basal wona par ce que saabu nden kala ko soñano watte koye nder sac walla waɗe nder fawru aɗa andi fawru kay ko woni fawru moon min fawru ko ganduɗa waɗma ko wiyete moftirde tan wiya fawru moftirde ganduɗa waɗma kala koye mofte ko wayno wuuro moftirde ganduɗa ma e fawru ɗe kala ganduɗa wonko sohla ko nder fawru ko jaaha gaddoya woni ko soña wayno gawri en walla wayno makkari en kala ko adda ko hono waɗete sifa fawru noon inde nde no min gandiri ɗum kam min gandiri kala ɗo guuro woni won toon ko addoyte ko ɗum wiyete fawru e fawru ko fawru almudo tan fof no wona nder fawru gawri won toon laccirde won toon cammeje gon toon gueɗe kewɗe kutorɗe ina mofte e nder fawru hay jalo demri ɗo mofte fof nder fawru eyi wadde mbiɗen ko fandu almudo andi fandu almudo ala wontade gawri wona nder hen maaro wona nder hen ñebbe ko ɗiɗi ɓe jajaɓe sosoɓe dem ɓe jiiɗi ko ne wona nder hen lekki ɗum fof wonata koye ne wawi wonde e fandu almudo kono wawi wonde kadi e fawru hay sac hen saji so sac yeehi ha kadi ha lesɗi gueɗe kewɗe mbaɗe nder to hay boñuji looɗe ene mbaɗe nder sac to
moftirde ɓuri heewnade tan ko cammeje butaali hen sahaaji so tawi ala ko waɗa toon aɗa wawi tawi ala fawu walla jogui ko ɓurti fawu ko waɗa nder saɗɗo mofta wadde sa ƴeewati ɗum ɗon sa ƴeewtima ɗo wawno wiide wadde ɗon ko koye no mbiɗa ni tan annabi mbuɗu nden alama aɗum jeeno yeru basal mbiyen ene wonno andi neɗɗo so ala tan hewat ƴoƴe so woni mo ala kalis walla mo ala ngawɗu hewat ƴoƴe ɗum ɗo fof ko ƴoƴe moftirɗe jeeno kono hannde noon si ƴewtidima hannde ɗo ɗum goneten ɗo hannde adi gonɗu ɗo extraji ɗum gonɗu wayi demal waalo ene walankoɓe remoɓe nan ndema hannde sa ƴewtidima awdi gawri dañete koye nder fawre walla nder sake mofte jaha cohla awdi jittoya hen kono hannde a yiyat muudo gawri ko wiyete muudo gawri jara ujunere wadde ko ƴettude gawri ndi ganduɗa hoorema hutorade ɗum soodide ɗum liɗɗi walla yeeyde ɗum watta ɗum kalis hannde wadde ɗum fof ko mbiyata ko kala ko yeeba hannde ɓoccitiɓe men ɗum sa gandi ñamdu jajaɓe no wiyeɓe ñebbe ni kañum kadi ɓuuri wawde aawede paale men e leyɗele men waala ɗe kono so wiyama muudo ñebbe hannde ne jara fuuta ujunnaji nayyi wadde andi wadde hannde hoorema on ko tagi yimɓe ndemirta wona kam ha yimɓe ñamum ala ko yo jeey mbatta ɗum annabi mbuɗu wadde noon aɗa andi Elba ko mbiɗa ko projet addini tan ko basal kono enen ene jeeyi naftortoɗen nden ko sabu naftorde nden ko soofani kadi ne waɗi fayida no feewi sabu moftirten nden ni ala ko guuru men bonata sa yi joni yimɓe ne mbiye wonde min dokkama awdi ndi moƴƴani fitika waɗani coɗe hade kodi coɗe coɗe ko a ƴeewat butali jumtuɗi taw ko butali jeemi butali gawri mi andi afa andi de woni yo noon taƴa ɗum ɗo gawdi haali ɗo ala ila to gombal to woni toon mi tan dañan ɓisirɗa e suudu tawa nguleki ɗom ɗum yimɓe ɗem ɗum firata watta so yaha kam yiyata tan ha ilam rutti tan jaha tan jittoya jaha cokka woni a dañi ɗumaji sa dañi tugol mbiyata wonde semence certifié enen en jogno semence certifié ko ene jeeyi ɗum haɓe keftiɓe semence certifié mbatti yeyden kono noon enen jogno kala ko jiiɗa ina aawe ene jogno no mofti no taƴirten ɗum moften ha saaha mum yonta ɗumine kono noon joni en jeebi ɗum no fof joomen hakkillaji ne kefti ɗum ndendina ɗum mbaɗa hen produit poudre uji ko nandi hen mbiya gaddinino semence certifié taw hen sahaji ni sa renaki wonko non woni nder juuli gawri ndi ha sa awi fiɗoto te enen nden kala ko gawɗa fuɗat a jillata produit jillata hay produit goto nden ala hen probléme men adan en bindata ɗum kono sen bindana joni ha ɗum fof watti jangguede e defte watti jangguede watti hutorede e on saaha en tampata saabu on ɗo gostigu joni nguɗo gostigu joni so tawi en gandi holko wonno fandare muɗum en gandi deke ɗum ɗo ko moni kala waɗata golle muɗum e nafta goɗɗo on en mbiyata o ko pullo o ko capaɗo walla o ko toroɗo walla o ko ceeɗo ko nandi hen enen fof ken gotu enen fof ken ful ko ha nguuren tan ɗum ɗo fof so windanoma ande ko noon foti waade ɗiɗi ko no mbiɗa ni so windanoma ɗiɗo gulaɗi gulliredi foof hannde wodata hannde ganduɗa hoorema yimɓe ganda kam ɗum ɗo ko meccal kono wona leñol ko wiyete fof ɗum ɗo ko gostigo addi wadde baba mat ne wayno mbiɗa andi hanti yewtere men woɗɗi en gaari kadi wonko mbiɗa ko gossabu en jañinimen ha yaaji par ce que wiyama gossabu tan woni wossodirde ganduɗama aɗa jogui huuɗo o ala ɗum gossodiron ko joguiɗa ko an aɗa yiɗi dañde ko jogui ko aɗi ɗum dañde hande gadda kanko ne adda won gossodiri min e kaare min gossodiri wadde no ɗum no mbiɗa ni ko gila toon ko wiyete hande kille ko ɗum addi ɗum kono wona to batte leñol yo labbo yaha banggue mum baylo yaha banggue mum ɗum ɗo yaha banggue mum ala ko pour meccal ngal ha yimɓe mbawa wurdude sen ƴewtidima e deftere Bacca Ba islam e piñal fulɓe omo haala ɗum tonete wadde noon ɗum yaaji no mbiɗa ni fonno ko windede kadi en jetti kadi Amadou Harane Ba e kadi golle baɗɗe fayida waɗi hende Baba Amba eyyi mataw en gari hen ha ɗo aɗa wawi komin ko noon a jarama no fewi kadi a weltanama kadi en jetti kadi technicien ji ɗi bandiraɓe kadi ɓe jaafoɓe gacca hakke no fewi ko noon wasata kadi mbiɗa andi ma en gartoy e yewtere men ko fayte batte affaire
ganda horma hiisu gorko mawɗo o ko an ko an joni an waɗata commentaire bindande de gorko mawɗo o tagi ɓe ndi mayni ngaro e salde inchallah sa heblimo tan salde jeeɓi inchallah eyyi ko enen jiɗɗen tan ko fandare men ko kala ɗo neɗɗo woni yo janngu ɗemgal mum gande gandaɗe ɗe minde mete ko fayi arde ko yimɓe ɓesgu men naftoro ɗum kala gando kadi joguiɗo gandal hono kon bacce ba waɗi ñande ni miijo e ɗemgal muɗum winda e ɗemgal muɗum yimɓe kadi naftoro wadde no mbiɗa ni en jetti Allah kadi en yetti yeeɓiyanko meɗen mbawi wonde kala kadi enen jiɗɗen tan koko welataɓe kadi eɗen paadi commentaire ɗi mbaɗata e bindande soɓe jeeɓi ɗum ha Allah walla en ƴeewen weltindeɓe kadi ƴeewen par ce que batten ko wona publicité wona e batte ko mete yimɓe mete so tawi nafoore ne woodi mete yimɓe naftoro ɗum kono wona e dara wona eɗen jeeya hunde wona ɗumen kono mete yimɓe naftoro ko batten ko en jetti Allah en jetti sohna Diary Ndiaye en jetti ceerno Abouba e golle mabɓe tidɗe min goni wadde dow muɗum ɗum noon en mbaynima ɗo ha saaha goɗɗo no mbiɗa ni so tawi yimɓe cohli hiisa kadi en garat tan e hiisa kadi jokken ɗo gonɗen ɗo allahumma salli ala rasulillah Allah jarama on jarama